gorko jiigi jeeri toongo amu ngo nanooɓe tumɓere tumɓe jam saawi weleende tuddunde Samba Gelajeji lelnde Souleymany Baal tako pour ceene daande wumre soppine sore laade ɓenne ngendi ngulima ko gor ngendi koyle allude. Allah jaaram mi salmini on. Ɓe mbimo yetti Allah yetta sababu. Mi yetti debbo horndolde Pali Bay Boubou Diew heɓorango e moolorango hirsi Allah yiweddede. On woni kardiato Hammadi Abou Samba Demba Boubou Dieri Moussa Hammed Demba Dieyi kardiato Aissata Sofi Tidiani Hammadi Boubou Dieri Moussa Hammed Demba Dieyi gonɗo sababu kala sababu giɗam hoɗi eggani yiɗi ancani tafi fedde innirimi rokkimi ko rokkimi ko kala garɗo ɗo ko seeɗa heen woni ko ngonmi sababu garal mum kala ko woni e fedde nde capanɗe jeetati fawɗo walla temedere fawnde nde heen capanɗe jeenayo e jeenayi kanko waɗi min hay goto ala hemo noddumi ko kanko rokkimi Cila Hammadi debbo ƴellay rano rano ko kanko rokkimi Hamsara Mouri Diaw sen jiɗi nayom to matama kaggulaɗo kaggu bone bantinŋeɗe ɗo suko woya heege mawɗo woya yewede wuuro Hammadi Alpha Oumar Dianga Sawarella pulle joom beyte gendus mo tamoye tasande pilim e piliyal mo kaka e barrade so yiɗi kadi mi nawtama kundele jaam song to benke ŋuurali ƴiwi Saydou Gelajo makko Alpha Demba leɗe bajoɓe gandi cowe galngal sakkeɓe balle balamaje balle funno uno funno ko nayi ñami palle sam palte e kuuɗ o rokkimi dendangal ko fagga ko en jettimo en manimo yo Allah yo moƴƴere so ɗum ɓenni mi yettata oɗo debbo mo mbiɗen Fatimata Mori walla Hafsata Mori onon ɓoggue naaɓe on jii teddungal ngal waɗani en o holtini en o sinki en o suuɗi en o dañani arde o waɗi délégation timmuɗo tawi ko miñiko mo jiidi yuma e baaba miñel e wondiɓe muɗum gari ha jetti mbaɗi ko mbaɗi ko